Yep, salamu aleykum, salamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe chaîne DJ Ben Production, on calminaama, on njuuraama. Haa jooni ngonɗen koye émission mon, émission men, Blog 2H2P. No mbino mon ni tan, ko affaire gooto mo nganndanɗaa hoore ma, recap. Kala ko keewi e rap pulaar, men ngar kaalen heen. Donc, gila e artiste jaltinɗo projet, projet mbaɗo woni fof EP walla gonɗo e concert, men ngar kaalen heen. Hannde kadi aussi, men en ngari haalde e quelques artistes nganndanɗaa hoore ma, machallah, ko jogiiɓe talent kadi eɓena ngollo golle kadi paayodinɗe. Aussi, njehen générique, ngarten jooni jooni. Jaajëf, caggal no njeeɓɗon générique, ngadortoɗen ko Mo Veli. Mo Veli aussi actuellement hay gooto wattaama présenté. En njii o yaltini ɗo projet gooto de quatre titres. Projet o wiyetee ko Règle RDC, règlement de compte. En njii projet o, machallah, waɗiino ɗo dille aussi. O waɗiino clashé de, donc, rappeur uji, quelques rappeur uji. Projet o yaltunoo ko le 26 juillet 2024. En njii projet o, ɓe clashnooɓe waɗi des répliques. En njii M Dia waɗi heen réplique mum. Ayi, donc Vibes Kespoul, affaire gooto baɗɗo cool. D'ailleurs, M Dia kañum ne aussi yaltini un projet de six titres, Allo Succès. Oɗon mbaawi yahde kadi aussi nder page makko YouTube, mon njii ɗum. El Prési yaltini Joom Wuro Ngo, donc e Rokku Jinne aussi. Donc ɗum ɗon fof ko des réplique aji ɗi nganndanɗaa hoore ma baɗɗi fayida, machallah. On sahaa kadi aussi game o wuli. En njii le rappeur de Gimzer kadi arino kadi aussi. Kañum ne addi projet mum gooto de six titres. Machallah, ne waɗi fayida. Yaltunoo ko le 24 septembre 2024. Avant projet o, o yaltinino clip gooto ene wiyee Allo Mama. Clip gooto, machallah, jurminiiɗo, qui parle donc de la vie quotidienne. Haa jooni, njehee e page makko YouTube aussi, mon njii ɗum. Sen ngartii ɗoon, en payat cuuɗi men Mauritanie. Min mbii Mamzo D from the Lamtoro. Sen mbii Mamzo D tan ma hakkillaaji men nduttey The Revolution, parce que en njii Mamzo D, ko affaire gooto mo mbaɗan moom, parce que gila o nanngi carrière musicale haa jooni, en njii Mamzo koye révolution tan woni. Nana waɗa kala façon genre rap, donc, mais haa jooni en njii ko waɗata ko, donc concept makko o ummaaki heen. Kanko ne o yaltini ɗo album gooto, album baɗɗo fayida. Donc haa jooni njehee njeeɓoyee, so njeeɓii njehee njeɓtoyee, parce que ko son, ko album aji nganndanɗaa hoore ma, franchement, ko liggaaɗi. Album o wiyetee ko Mi Ronki Weltaade, ene haala mi miin, ene haala ma, ene haala goɗɗo e goɗɗo. Sa heɗiima tan, forcément ma dañ heen son gooto mo nganndanɗaa hoore ma nana haalde ma. Album o yalti ko 2 août 2024. Donc, kadi keddoɗen koye cuuɗi men Mauritanie, en njii kadi le Baron, donc yaltini album gooto composé de 15 titres. Album o wiyetee ko Rue des Remords. Album kadi aussi, machallah, kadi ene heewi différentes qualités de la musique gonɗi heen. Donc, so njehii haa jooni, min njii ɗum. Sen ngummiima ɗoon, ngaraten koye Rap Rim en Europe. Rap Rim en Europe, ma hakkillaaji men njah e Babs OG, ma hakkillaaji men ndutte Authentique. D'ailleurs, en njii Authentique o yaltiniino ɗo un projet de neuf titres. Heɓiino waɗde deux clips, so mi juumaani. Clip gooto ko Yontaaɓe Ngari, goɗɗo Mi Waawaa. Donc, nouvelle, la bonne information mo ndokka mon, clip Mi Waawaa, en njii o heɓi 1 million de vues en 2 mois. Donc, ce qui veut dire, franchement, artiste aji eɓen ngollo. Donc, enen ne kadi aussi eɗen mbaɗa ɓe souhaiter une très bonne suite pour leur carrière. So parii, njeheten koye African Soldier. African Soldier yaltini Album composé de 17 titres, yaltuno ko 30 septembre. Ha jooni, njehe e page uji maɓɓe, les albums, donc les projets sont disponibles. Avant ko ɓe njaltina, ɓe njaltinino son gooto walla clip gooto, Fake News. Donc, ko vidéo gooto mo nganndanɗaa hoore ma, j'ai aimé, franchement, j'ai aimé, parce que ɗon ma anndu ɗon qualité, ma anndu gooto fof niveau mum. Franchement, ko affaire gooto baɗɗo dope. Donc, kala mo yeeɓoyaani, yo yaa yeeɓoya. Sen ngummiima ɗon, en ngarat Advice, le featuring de Advice e Baaba Maal, son o wiyetee ko Teddungal. Donc, kadi, ɗon kadi aussi, franchement, en njii ko gaye ɗiɗi mawɗi mbaddi ɗo featuring. Donc, ce qui veut dire oɗo featuring o famɗaani. Kadi en njii heen image uji nganndanɗaa hoore ma kaalooji. Sa yii tan, sa yii vidéo o, hay so tawii a nanata pulaar, donc les images parlent. Sen ngummiima e Advice, payten koye miñum Advice, Absen. En njii Absen e nder 2 mois, on peut dire, o yaltini deux clips. Clip gooto ko avec Amira, goɗɗo o ko Hannde ko ma Allah yaafo. En njii o waɗi publier sortie album makko ko le 30 novembre 2024, suivi d'un concert. Concert o waɗata ko Inter Arena, donc de Nouakchott. Information ngaji min njii ɗum e affiche o. Sen ngummiima ɗon, payren koye Boy Diarra. Boy Diarra borom niɓɓere hanki, lewal hannde. Donc, album Boy Diarra ko ni wiyetee. Ala NHLH, niɓɓere hanki, lewal hannde. Déjà en njii album Boy Diarra, déjà track list uji njalti. Kadi album o yaltata ko 2 novembre, donc suivi d'un concert toon to Sea Plaza. Track list uji, comme no mbino mon ni, yalti. Eɗen njiya e track list uji featuring aji, donc omo wadde artiste uji mawɗi. D'ailleurs, en njii clip mo yaltini e Yamal featuring Bilou, donc est disponible ha jooni. Donc en njii kadi o waɗino ɗo, bon, spot publicitaire gooto aussi pour événement o. Donc ha jooni rap pulaar eɓen ngollo, eɓen ngollo franchement. Donc mbiyeten tan ko public o aussi yo yaa, donc kañum ne adda heen doole mum. Sen ɓenni, en nduttoto e Brems, le rappeur multidimensionnel. Le rappeur, donc, mo nganndanɗaa hoore ma actuellement ni, omono dillina game o aussi, konkon to bannge makko ɗo. En njii album Jololel yalti ko 23 août 2024, composé de 14 titres. Ha jooni nane disponible e plateforme o, donc streaming, donc e YouTube fof. Album o waɗi disponible aussi, ko jogorɗo wattude show gooto, donc mo njiiɗon affiche o, donc mbatten laaɓa no wino, min njiiɗon. Franchement, donc actuellement waaji ɓe eɓene liggo, eɓene liggo no feewi. Donc kala artiste gonɗo e projet, donc men ngarani haalde, donc en waawi oppude commentaire less walla contact affaire uji gonɗi ɗon ɗi e description, inchallah men ngar kaalen, parce que ngonen ɗon ɗo ko kamɓe fof. Donc ha jooni c'est DJ Ben Production, donc ha jooni gonɗen koye Block to H2P, ko ɗum wonno ko gaddanno mon. Mi salmini mon, mi juurima, wassalam.